kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebiyankobe ayawo Piindi TV on calminama mo wone mon fof indi mum e yettode mudum en jetti moni kala en jarni moni kala en ngari humnude aadi men e modon ko revue des titres woni ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi meden honno ngoydum danji e kala subaka altine ha aljuma joni paden koy e robine men jayndeji jayndeji leydi men e odo subaka hande kanyumen kala ne wayno pay ko tonto Thiès diwan Mboray leydi Sénégal holko jeyon sababu ma en pamdum so tawi en jangi jande di eno wayno ko jillu mawlendi Macky Sall ko wite tournée économique woni jillu faggudu mbo yubbinta tonto diwan mbo Thiès do jogori yubbinde ko yiwti e ko fate bangi hono conseil des ministres délocalisé wondude e conseil présidentiel dum ko ngam lelnude peeje e boje kono kadi hurbitade golli sahande o fawno toufere adinde gila 2014 ƴettu jande quotidien le quotidien den jande wi ko tournée économique mo mawlendi Macky Sall tonto Thiès mawlendi jabama han kikidi tay ko jabbungal payodingal tonto Thiès be kolti wonde non to bangi Benno Bokk Yaakaar ne wayno kudum hare ko wite ko woni la bataille du leadership local manam hare moni fof ina hollir hore mudum ina wi wonde ndinon kewindi jamanu ko kanyum tigi rendin dum tonto Thiès goddum ko tawte hen e jandeji men e odo nyalawma hande e nder den jande le quotidien ina wayno ko limore ko yimbe dido kawre la jal tonto Saint-Louis tay ben hawrube la ni ko almubi dum ko caggal de camion citerne gor fetti ton duppiti jeyge ben sukabe de kawri ne lajal guddum ko tawete hen kadi ko hectare didi ganda ko banana kanyum tigi sumi tonto jala koto tawi non yaadi hen e matériel kono kadi din lordi banana janen ko ben janni hen e hello tati den jande quotidien le quotidien jande les témoins e odo subaka hande kanyum ne ko di kongudi ari be bitan ko horejo o lindi Macky Sall yettima hanke kedi kirlo tonto Thiès e on tuma non ko dum full monstre manam tan sanani dum ko kewendi endi ganduda ala do haadi kanyum tigi woni ko jabbimo hanki tonto Thiès e on don tuma non be kabri en ko hanki kedi kirlo yetti tonto gouvernance tagal de ummi Côte d'Ivoire tonto aéroport Léopold tonto aéroport mbo Diassa gondo tonto diwan mbo Thiès ko don tigi e natirde Thiès be jabbimo hakke kewendi jamano mo lendi wadi don ko tolni e waktuji tati timmudi dum don non ko Allah kewendi yimbe be ben arnobe jabbade mo ndew yetti tonto gouvernance ko sanga hedde 20h pawdo jane ko ben pamminen be koliti ben arbe jabbade non gummi koy jokli e dendangal Kayor sanani Kayor non ko diwan mo Thiès kala e kubal e palde mudumen ko ben don dendina ngari jabbade on mawlendi Macky Sall kanko mawlendi o tawi ton bitere Idrissa Seck garnodo jabbade mo Idrissa Seck tagal dum don suuti ko ngudi hokkiri windande faye fewdo mo ganda kan woni Ousmane Sonko o wi ko yo on don yo ƴettu ko yuti ko ha joni e yeru mbo hokkuno dum e 2019 e sahande be gonno e sumgoji woni campagne o wi mo poddo lamade leydi ne wayno on don fotani wiide ne duppondin don leydi kanko Idrissa Seck o hokkiri yeru non hanki e jabbungal mo ganda kan woni maire mo Thiès o tawi ko maire opposant bitedo Babacar Diop jayne ngendire nde Le Soleil kanyum ne arti ngal don jabbungal no jirdon ni ko ender on don tournée économique tonto région de Thiès janen ko be mbi ene wayno ko mare ima sanani dum non ne wayno ko kewendi jamanu patam lami kayam tegi jabbi mawlendi Macky Sall hanki tonto Thiès janen ko be mbi mawlendi ma addu ton ko yuti ko e gede golle sukabe kono kadi al halin ndema hani tourisme woni yilliyankobe e gollorde mawde ganda ene fada ton dum ko yuti e boore e plan Sénégal bamtido woni plan Sénégal émergent janen ko be ene janni hen yadde e natal ngal ganduda ko kewendi jamanu e photo mawledi ndi tonto Thiès
jayde las quotidien kañum ne ari e kan ɗon haala ɓen ɗon mbi ina wayno koye nder on tournée économique toon to Thiès mobilisation 3XL manam x uji tati e ello goto ngam jaɓɓade maw leydi ndi Macky Sall ko kewendi jamanu patam lamiwu woni ko yiya hanki toon to Thiès goɗɗum ko tawtede nden jayde las quotidien ha hande koye dowrugol ɓe mbi tan ko passe d'arme hakkude ɓeɗo worɓe ɗiɗo tawi ko gollidannoɓe toon to impôt domaine woni Amadou Ba hoorejo jagorɗo ɗo e Ousmane Sonko mo ganduɗa kam tigui woni leader Pastef o opposant leydi men Sénégal janenkoɓe mbi beele koko gasi oɗon civisme gonnoɗo hakkude mabɓe woni ngal cihlagal e ngol taragol to banggue konguɗi hono konguɗi ƴagguɗi hakkude mabɓe janenkoɓe noon mbaɗi yeeru walla dokkiri yeeru ko konguɗi Amadou Ba surno toon to Pikine e saaha mobilisation o bennoɓe ko yakar wanno kadi e konguɗi Ousmane Sonko yehno hiccangui toon to Parcelles ngam jabtade on ɗon hoorejo jagorɗe janenkoɓe mbi ene wayno ko cihlagal ngal walla deƴƴere nde gasi hakkude ɓen worɓe ɗiɗo jayde bes bi le jour kañum ne yeehi toon to Thiès ɓe mbi ko alliance Macky Idi mburu ak sow manam ngal jokkodiral ngal ganduɗa ko hakkude Macky Idrissa Seck ɓe mbi tan de ko on mburu e kosam ina jokki yarude yeeso no fewi aɓe gandini en hen ɗum ko caggal nde maw leydi ndi yetti no jirɗon ni e ngal ɗon natal ngal ganduɗa koye ballal RTS kañumen tigui potimo hanki ɗon ɗo haalannom ɗo wi wonde gandede jokkodiral hakkude mburu e kosam ina yaari yeeso no fewi saabu hande ɗum ɗon tengti toon to Thiès ko konguɗi maw leydi ndi kono ɗum ko kanko Idrissa Seck o suuti konguɗi o wi hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi 2019 e saaha campagne présidentielle o wino Ousmane Sonko e Maddi Kenya wondude Issa Sall gande kala jiɗɗo jogorɗo yidde laamade leydi ndi walla jiɗɗo laamade leydi ndi kañum on ɗon erota ko yo leydi ndi waɗa fitina walla ne yo leydi ndi sum ɗin ko konguɗi mo ganduɗa ko Idrissa Seck kañum tigui haali ɗum toon to yano e galle Babacar Diop on ɗon maire opposant mbo Thiès jayde Vox Populi kamne ari e oɗo saha hande e ko yowiti e on ɗon tournée économique toon to Thiès ɓe mbi ko Thiès de ko carrefour mo Sénégal e ñalawma hande o ha ɗo e balɗe tati ɗum noon hollirde wonde ko laamu leydi Sénégal kala eggi ɗo e Dakar nan toon tawi to Thiès ma yuɓine toon conseil des ministres délocalisé wondude e conseil présidentiel e hurmbidde eɓɓoje hani e lansude golle kese janenkoɓe ndi noon ko maw leydi ndi Macky Sall jaɓɓama jaɓɓugal mantinigal kanko maw leydi noon caggal nde yetti o suuti konguɗi o wi ko yi ko toon to Thiès o meeɗani ɗum yiide kono kadi ene deññi hakkille makko to banggue jaɓɓugal e wiide makko noon ko on alliance hakkude makko Idrissa Seck woni mburu e kosam ɗam ina de jokki yaade no hannirta ni caggal nde ummi toon to aéroport mbo Dias maw leydi ndi waɗi ko tolni e 4 heures du temps e wiide makko ngam yettade ɗon ɗo place gouvernance o sababude kewede jamanu o yettiɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal ɗin ko gonɗi makko ne jaaji e hello nayyi e ha jeegom enen nden jayde witende Vox Populi jayde witende Sud Quotidien kañum ene wayno hasino tawi arti e ngal jaɓɓungal toon to Thiès kono ɓe gari koye ko wiyete défi manam holko fadi maw leydi ndi to banggue golle ɓe mbi tan ha joni ko pewnitgol kono kadi e ɓamtude ɗen golle biteɗe chemin de fer tawi noon ko toon to Thiès woni laabi laaɗe jorɗi jarenkoɓe mbi tan ko ɗum défi mawɗo mo ganduɗa ene faade hande maw leydi ndi Macky Sall naam kala e saaha ɗo jooɗi walla ɗo haali omo haala gummitingol ɗin laabi laaɗi jorɗi ɗo nder leydi men Sénégal woni on chemin de fer Dakar Tamba ha toon to Bamako ɓe mbi noon ɓaade woni omo tawe toon to capital du rail noɓe noddirte ni woni laamorgo ɗen laabi laaɗe jorɗe ene wawi noon maw leydi ndi ina gasa ummin toon ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa ɗe ko golle mo dendagal ɓesgu Sénégal kala ha tengte Thiès fadi e ko yowiti e ɗen ɗon laaɗe eɗen laabi laaɗe jorɗe ene wayno janenkoɓe ne jaññi hen e hello mumen tati enen nden jayde Sud Quotidien jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten hono kala subaka janenkoɓe ne wayno kañumen gari koye dendagal coftal ɓalli leydi Sénégal ha tengti to banggue football ɓe mbi tan ko nde hitande 2023 fuɗɗorima leydi Sénégal no moƴƴirta ni saabu Sénégal ƴetti on ɗon CHAN ɓe mbi noon oɗo saha hande heddi ko défi ji jeegom manam koko fadi Sénégal ko tolni e gueɗe jeegom ɗe ganduɗa ina ɗo ɗe jogorɗe limtude ɓe mbi ko adi foof ko CAN U20 mo ganduɗa ene jogori fettude ɗeɗo balɗe tawi baroɗe ene lawol e oɗo saaha ɗum ko gam ha joni ƴettude ndin kuberi toon to Égypte janenkoɓe garti kadi ha joni on ɗon mondial féminin beele Allah ɗin jour uji rewɓe ina mbawa kay ha joni wadde qualifié coupe du monde ɓe mbawa wadde ummade on ɗon barrage goɗɗum défi goɗɗo ko CAN 2024 e nder lewru mars beele Sénégal ne wawa wadde qualifié toon to Côte d'Ivoire e 2024 beachsoccer ɓe mbi tan ko hankkadini ko hebde ɓerɗe aduna foof manam ƴettude on ɗon coupe du monde ko ɗi défi ji ɗi ganduɗa ɗi ko défi
telefiji e jeegom ngoni ko padi football leydi men Sénégal e mbadi kubal woni ko jani e sande ne wayno ƴoogi e subaka hande o goɗɗum koɓe ngari hen no jirɗon ni ko natal o biteɗo King James manam biteɗo LeBron James mo ganduɗa ko pettowo toon to NBA mo leydi dolaji dentuɗi ɓe mbi tan hande o kanko woni nouveau patron to banggue tarika ɓuɗɗo loggude e pañeji woni bituji to banggue on ɗon basket o marqué ko ɓuuri 37 ujunere pawɗi ko yewti ko e pañe ko waɗi ko hay goto meeɗa ɗum wadde hay Michael Jordan waɗani ɗum kono kadi kanko goto biteɗo LeBron James kanko tigui waɗi ɗum janenkoɓe noon garte makko to banggue tarik e fannuji kala e kuuɓal musidɓe tedduɓe ko ɗo uddi roɓino men jayndeji ewɗo subaka joni o paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers men ewɗo subaka hande walla o ñalawma son jiiɗi ene wayno garaten koko sosoɓeɓe e jajaɓeɓe e Camara naɓe dembe ɓe e Koulibaly naɓe ha e salsal ɓe jiiɗi ko woni ko fate banggue ñamde kono ko ñamde fina tawa ɗum dutonɗen ko Diagne Soleil woni Diagne Guendire nde e hello mabɓe 10 ha 12 eɓe gaari hen caggal nde ɓe mbaɗi witto hollirde wonde de gande wonko woni e majjude e nder leydi men Sénégal ɗum woni holɗum woni yerwade lacciri ndi ganduɗa ndi tawi yerwiri ɗum waɗiri ndin lacciri ko ndemiri ɓe hen mbi gawri suuna ɓe kolliti wonde ɗo e nder leydi Sénégal hande ɗum ɗon kala iwi ha laaɓi ceer sa ƴeewi yimɓe kewiyade koye butikaji ɗi peesa condi ndi ganduɗa ɗi ko condi makka e won tuma gara curtina te e jamonuji jawtuɗi ko suuna o remete so remama haljitama e on tuma o sotte o nawe une o watte condi seeɗe yeriwire junggo noon ɓe mbi ɗum foof ewɗo saaha hande koko natti hayso tawi ni neɗɗo dañi on ɗon suuna heewi ko nawde machine o sottoya natti wadde ɗum e wowru ɓe jiri jopaɗo ɗo henna ko nden ɗon ñamde wona tan ni ustima to banggue ndin lacciri suuna kono kadi hay on fina tawa ɗo rewertono guila e wowru guila ni ha yetto e on ɗon barmi ha e on ɗon boolegal lahal ha yetto e nder juuɗe yimɓeɓe mbawa ñamde foof hande o ene wayno fanno koko wayli koko change e wiide mabɓe noon so tawi ɗum ɗon heeɓitake e oɗo saaha ne wayno fannu o koko jogori majjure no fewi ɓe jopima noon dendagal diwnuji leydi Sénégal ɗi ganduɗa e jamanuji ɓennuɗi jomumen ne kutortono ndin lacciri ndemiri guila e ndungu ha ndungu arta manam ɗo ñamanno kesiri hande hiɗɗa ha kesiri wondi arta sababu noon ɓe mbi ɗum ɗon hande natti yiyede ko ndin gawri makka ɗum tan yahata ha joni une waɗe butikaji ɗi yimɓe jaaha codoya e on tuma gara jerwo donc ɓen ɗon jaynen koɓe kolliti wonde wona tan gu ndin ɗon lacciri natti wodde kono kay ko fannu on dakamme e gueɗe muɗum kala hande natti yiyede e ɗe manam woni natti yiyede e kiraɗe ɗe e wiide mabɓe ni ɓe jeehi ha ɓe jettiɓe mbi wonde ni nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko gandirnoɗe ñamde lacceje jamma ɗin hande o sa ƴeewi ko nebam manam ko macaroni ko sosuji e gueɗe baɗe noon noon mboɗo andi ma wela hande sosoɓeɓe ko nandi hen wadde firti tan ko yurnitade gonkaji ɗi c'est vrai aduna ene ɓoosa ene yaada e jamanu ne moƴƴi yimɓe jaada e aduna o jaada e jamanu kono kadi wasa yejjide ko mum ko ene moƴƴi alay saago yimɓeɓe keddo e fina tawa o en même temps ene jaada e aduna o saabu fina tawa o mo hanki o emo hande o fof ne wawi yadude ɗum sikki ala e ɗum saabu en jii yeruji muɗum ha wayno leydi wadde ko ñameteno ko hasin tawi wona fina tawa o mais to banggue cellal to banggue aussi hono gartam gondam ɗam hen woni ko yiwti ko e kewedi galle to banggue ɓesgu walla pooye yimɓe ndenda tawi ko mbaɗi ko to banggue dépense ko seeɗa mbawa wurde hen ñama hen kaara kono hande o sa ƴeewi ɗi sosuji batteɗi sa ƴeewi ɗe ñamele batteɗe naam ko ɗum ɓamtare ko ɗum développement ko ɗum aussi barki kono kadi aussi saha foof artude on ɗon fina tawa saabu eɗen gandi to banggue cellal wonko ɗum jibinta tebbuli jamma ɗi wonko ɗum bonnata nebme jamma ɗe wonko ɗum bonnata sa ala ko haalno regodirde ɗum e kala ñande lacciri moni foof ne andi nafoore muɗum lacciri moni foof ne andi aussi barke gonɗo hen lacciri moni foof ne andi aussi cellal gongal hen wadde ruttade men e fina tawa en même temps eɗen jaada e jamanu ala ko bonnata ɗum noon ko ɗi konngudi guddirten e oɗo ñalawma hande en jetti Mansour Sow to banggue caméra o montage en jitti Ali Fall yo Allah hokken hawrde janggo aljuma yen gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi ceerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda
yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdamma